He ɗam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sakiraaɓe fulɓe, kori jam hirti e moɗum, mi hawri, mi sanni, mi yetti boɗum. Gonga hanne en ñalli ɗo altine lewru tubagu jeegoyaɓol, ñalande muɗum 4 kannu ñalluɗen, sakiraaɓe fulɓe, duuɓol hitande 2018. Te en kocci bo en daran e dow ko laati lewru suumaye, en gondi ñalande muɗum 19, kam woni laso go'o wala, sakiraaɓe fulɓe. Ngam majjum keerol ko suumi fuu mi hirtini ɗum jam, mi sanni ɗum boɗum, ko yari ndiyam e hettini kanum bo julɗe e shayi on fuu mi hawri, mi sanni, mi yetti boɗum. Lanɗo winna baraja, lanɗo modiɓɓe meɗen, seku e meɗen, kuwa ko du'i e dow lewru ko ɗo fuu, lanɗo jabano ɗum duwawuji muɗum, sakiraaɓe fulɓe. Min sakki moɗon Hammadi Adam, min non warte moɗon e dow ko laati habaruji meɗen hanne illa Canal 3 wama ɗo en, mi sanni on, mi yetti on boɗum. Nani ko laati koye habaruji meɗen hanne cennirten illa darnogal amin télévision ɗo, kam woni en puɗɗirta ma illa dande ndiyam ɗo batanen kanko e Isidore Ñolon fuu, kanum bo wurtake e ɓawal muɗum. Ɓe jahi ɓe daari kan nonnoy nun dow sire Cotonou ɗo, nonnoy hanne ndiyam ɗan to o muɗum dabare oye nun ɓe koccata ɗon bo e dow ko laati habaruji meɗen on garan nanon ɗum. En garan batanen dow filla kanko ministre kitantoɗo haala jande jangirgol cukon petton ɗo, en kanko Salimani Karimu, kanko bo o waɗi filla, filla kay nun e dow filla kan en on garan nanon fa hanne ɗum ɗo laati e dow ko laati golle neɗɗo gollata taw fa ko yofanay ɓirki haala muɗum gondanami ɗon gon en e hakkunde e se bo min gaddi filla seɗɗa gon filla ka ɗon bo on garan nanon ɗum. Ɓawo majje dow koye habaruji meɗen en godi ɗo fa hanne koɗo o ɗo laati kanko Babari Razak, en keɓanmo e dow ko laati kokko e habaruji meɗen ɗo, e kanko bo o ɗo laati batana en hawrine mawni gonne o woni o Siriano. Razak, a fini jam? Mi fini jam. To fofo maɗa e garki? To fofo e garki kaden ɗo kan a laataki koɗo illa Canal wama ɗo? To woɗi sanne. Min jetti sanne sakiraaɓe fulɓe, on nani o ɗo laati min gaddinta filla koye habaruji meɗen mawɗi cennirten taw kannum matimi on ɗon on en. To madalla sakiraaɓe fulɓe, kadi mi hawri, mi sanni, mi yetti boɗum anon e garki anon e gattol hakkiloji muɗum ila Canal 3 wama ɗo en, en jokka e dow ko laati habaruji meɗen. Habaru meɗen puɗɗirten en garan batanen taw dow filla kanko ministre Salimanu Karimu, kanko bo o waɗi filla dow ɓuradu kamɓe laatiɓe janginoɓe dow jangirɗe ɗen fa yaago cukon petton. Filla kay nun o waɗi, mi ela hakkiloji muɗum illa Canal 3 wama. Ministre Salimanu Karim o ɗo laati ministre kitantoɗo haala jande nder leydi Benin ɗo, o waɗi filla e dow ko laati ɗum ɗo kamɓe bo bincigigol ɓe goni ɓe garota ɓe gaɗa e dow jangirɗe illa jangirkon petton pamarkum fa yaago fotofotorɗin en ɓuradu to wiyte école maternelle primaire. Ɗum ɗo laati himɓe hoccaɓe kanum bo yaha daara e dow gollirɗe ɗen illa ñalande hanne altine fa yaago mawne. Kamɓe laatiɓe enquêteur en ɓe ɗon ɓe gattama e dow nokkuje ɗen fuu, ɓe jaha ɓe booso, ɓe daara noye nun jangirɗe ɗen wontinori. Ɗume woni golle himɓe e nder jangirɗe ɗen? Ɗumen himɓe woni kanum bo e gollira? Kan woni illa jawdi ɗin, ñaamirol muɗum e gollirde, jande ɗon gon en fa yaago ɓiɓɓe Adama e hoore muɗum illa janginoɓe fa jangoɓe nonnoy nun wontinori e wonira e dow jangirɗe ɗen. Ngam majjum kanko ministre on o eeli illa kamɓe laatiɓe meturuɓe fa yaago sukaaɓe jangoɓe ɓe kaɓɓa anniya, ɓe gatta hakkilloji maɓɓe e nder jande nden en jahol muɗum e dow jangirɗe ɗen jahol muɗum, ngam ɓe ɗo wurtoyto wara waɗa bincike e dow jangirɗe ɗen en no watto ko wiye kuwa maɓɓe fuu faama ɗume non acci to ko ɓe ɗo ɓe gattiɗo e dow nokkuje ɗe e dow jangirɗe ɗen fuu wara wooso daara nonnoy ɓe goniri ɓe gollira e golleji maɓɓe. O wi ɓe ɗo waroyte wa hocce kuwa fuu e dow jangirde muɗum daare ɗume non woodi nufi muɗum, ɗume woodi torraji e dow jangirɗe muɗum. Nden to ɓe keɓi torra jangirɗe ɗen en wattama e ɗereji, ɓe ɗo bo hokka golle ɗen en ɓe ɗo woduɓe annal sanne e dow golleji ɗin en. Nden ɗereji ɗin to ɗi garama ɗi kawritama, ɓe ɗo noddine hawrine kanum bo asawe lewru tubaku ko gonanɗen kol ɗo kolɗen to Allah hewtini en asawe waroren ɗon gon en. O wi ngam ɗume acci to ko gominante leydi Benin hocci dabare o ɗon, ɓe koccuwa dabare on no watta to ko wiye ɓe paama nyawu jangirde fuu woodi, jangirde ne gominanti num, jangirde ne gollirta inne gominanti num, ɓe ɗon ɓe keɓa ɓe paama janngirɗe ɗen en ɗume woni torraaji maɓɓe, no ɓe watta to ko wi'e torraaji ɗin en ɓe dartana ɗum lekki. E haani o noddina kamɓe laatiiɓe meetuɓe ɓen butu, ɓe kaɓɓa anniya, ɓe gattira mawɓe genni. Mawɓe genni wonɓe e duraɓe fuu, ɓe ɗo ɓe teddina ɗum faa wooɗa. E dow filla makko, o wi gayna makko e fillaaji fuu, sey ni o yetta ɓe ɗo laati wallooɓe ɓe, waldeeji gonɗi e watti ɓe juuɗe, illa haala ceede, faa yaago haala filla no watta to ko wi'e ɓe ɗo moƴƴereeji woni kanum bo e wattana ɓe faa jande nden en ɓe jetti ɗum e dow leydi Benin ɗo fuu. Ɓe mbi gomnanti leydi Benin ɗo butu yettiiɓe e inne gomnanti nun o yettirta jamaa on butu. Ɓe ɗo woni kanum bo hokki hakkillo muɗum wakkati ma torraaji ɗi ɗo ɗi naatuno faa ɓe balliti gomnanti leydi Benin. Jon kan e dow torraaji ɗin jooni e yiita hoore muɗum. O wi ɓe ɗo laati waldeeji gonɗi kanum bo e durwana e dow gurnam ɓiɓɓe Adama de leydi Benin ɗo, kamɓe bo o wi o yettan ɓe. Ɗum ɗo laati hokkayere maɓɓe, hoolaare maɓɓe e dow ummanaago kanum bo gattirol haala jande no ɗum jogoriiɓe ɓernde maɓɓe nder leydi Benin ɗo. O wi to ngam majjum yettoore makko hewta e dow kuwa maɓɓe. Ɗum ɗo laati fillaaji makko o watta e dow ko laati dabare ko gomnanti leydi Benin hocci faa kanum bo yetta ɓe. Ɓe ɗo woni daraniiɓe hiriga weeti fuu faa ɓe goni ɓe jiita lekki haala jande de leydi Benin ɗo. To ɓe ɗon bo kamɓe laatiiɓe meeturuɓe faa sukaaɓe janngooɓe haɓɓa anniya hakkunde yonto nyalaande nde ɗo ne en ɓe kaɓɓa anniya ɓe gona fay janngirɗe ɗon on en no watto ko wi'e walle resande kanum bo ɓe ɗo hitano e dow janngirɗe ɗen yaha watta gite hocca du ko laati torraaji janngirɗe ɗen woodi fuu ɓe keɓa wi'e kamɓe bo ɓe kokki torraaji janngirɗe maɓɓe. On jeyi habaru kol ɗon en ngesan ɗum. Jattoɗen e dow filla kanko wayne Isidore Nyolon fu laatiiɗo notoriɗo taw inne meeru kittal muɗum de Sire Cotonou ɗo en kanko bo o wurtake o yahi o daaroyi nonnoy nun himɓe woniri kanum bo e gollira e woniri ɓura du on anni wakkati dungu gonan en ɗo fay coy Cotonou ɗo diyan ɗan to o muɗum dabare o nun ɓe koccata to ko wi'e diyan ɗan en kaden to ɗum laatana torra himɓe fu e dow gurna muɗum. Hakkillo muɗum e lama illa Canal 3 wama. Wakkatimma toɓo diyan nun ɗo ngon en acci to ko commune Cotonou ɗo en muɗum kamɓe bo ɓe ummi ɓe daro e dow ko laati ɗo o en puttiri nin en kan woni diyam to muɗum ko natta e dow nokkuuje fuu diyan ɗan en ilol muɗum e dow Sire Cotonou ɗo en e dow filla kanko Isidore Nyolon fu laatiiɗo meeru Cotonou ɗo. O wi goonga arande taw kan woni ɓe daara golle ɗe ɗo ɓe gatta to ko wi'e diyan ɗan en wi'e to nyaamu e dow gureeje de Cotonou ɗo en. Ɗum woni arande e dow golle maɓɓe ɓe gonta ɓe gaɗa. O wi ɓura du ko laati e nder caniveau ɗon kan woni de gaɓɓule laawol ɗon ɓe cukkita ɗum ɓe ɓotta tuuni gonni kanum bo e dow e fongo paaseeji laawol ɗon ngon en ɗum ɗo wonta e sukka e dow ilinago diyan ngol ɓe ikkina tuuniiji ɗi ɗon fuu e tuuni gonni kanum bo e sukki sukki e dow to diyan ilinagol muɗum waɗana tuuni ɗon bo ɓe ikkina ɗum. Ɗum ɗo laati golle mawɗe mawɗe tawɗe ɓe goni ɓe gaɗa no watto ko wi'e diyan ɗan to ɗum nyaamu kaden de Sire Cotonou ɗo en. Fa e non fuu toɓo diyam asawe ngo ɗo ngo en ngo haɗay kanko laatiiɗo Isidore Nyolon fuu e conseil muɗum yaago e délégué ɓe, ɓe burto ɓe daara jemme fa hanne golle ɗe ɗo ɓe gatta to ko tuuniiji ɗin ɓe ikkina ɗum ɓe daara no ɓe gatta to ko wi'e diyan ɗan en e dow re'itaaɗe muɗum de commune Cotonou ɗo wi'e ɓe keññida ɗum. Ngam majjum nun acci kanko Isidore Nyolon fuu laatiiɗo maire Cotonou ɗo goonga o wi'i ɗum ɗo laati ɓe gara ɓe daara noy golle ɗen ɓe goni ɓe gollira ɗum, golle ɗen nonnoy nun ɗe goni ɗe jahira. O wi'i bo e dow filla makko to on daari fuu on njiyan tuuniiji gesiɗi ɗo ɗi laati wa tuuniiji ɗi ɓe ɓottata ɓe ɗo ɓe cukkita laabi ɗin. To on daari fuu on tawan diyan ɗan en e ila kaden saɗarma gon fuu waɗay ɗon on en diyan ɗan e tokki a laabi muɗum. O wi ɗum ɗo laati golle dabare maɓɓe ɓe goni ɓe kocca kan. O wi kanko bo sayni o ummo o wara o yi daara jemme no golleeji ɗin woni e yahira. O wi goonga ko saabi hanne ko ɓe burti kamɓe bo e dow ko laati moƴƴinol nokkuuje ɗen himɓe nun e dow Cotonou ɗo woni e maatina ɓe wi'a ɓe wakkatimma fuu sey ɓe ummo kamɓe himɓe mairie ɓe daara noy ɓe gatta to ko wi'e tuuniiji ɗin ɓe ikkina ɗum no watto ko wi'e diyan ɗam en toyraaji muɗum waddanta ɓe wi'e ɓe keɓa lekki majjum kan acci to kamɓe bo ɓe burti ɓe wi sayni o wurto kanko fuu e ɓaawal makko ɓe daara golle ɗen no ɓe gaɗirta ɗum. O wi'i bo e goonga yo, ɓe ɗo e eela, sey kamɓe bo ɓe kaɓɓa anniya. Ɓe kaɓɓa anniya, ɓe jogo moƴƴinere, ɓe moƴƴina faa ɗum wooɗa no watto ko wi'e, kamɓe bo to ɓe goni fuu tawa laaɓalgal ngal ɗo e woni e dow nokkuuje ɗen, nden a tawan ndiyam ɗan heɓi no yawtirta, torragon fuu kaden warta naata hakkune ɗon. O wi goonga, to on njii buuri jesinni ɗon ni en tuniiji ɗin, to hana kamɓe ti ɓe kaɓɓo anniya ɓe moƴƴina nokkuuje maɓɓe ɗum waɗata. Dow laawol majjum, kanko meeru Sire Kotonu ɗo en, e goonga fuu o wurtake nden, ko o wurti bo o yahuwa ɗon o naatoy wuro e wuro fuu, o hokki ɓe ɗo ɓe en hakkillooji, o no watto ko wi'e kay bo ɓe jogo nokkuuje maɓɓe moƴƴina ɓura du, kamɓe laatiɓe hitantooɓe haraka ndiyam ɗo coggu muɗum. Ɓe mbi ɓe ɗon bo o wurti ɗon o yehi o daaroy nonnoy non ɓe gonni ɓe gollira, nonnoy ndiyam ɗan ɓe gonni ɓe jogira ɗum kamɓe bo e dow ko laati ndiyam ɗan en moƴƴinol muɗum faa ɗum laaɓa. Dow laawol majjum, ɓe ɗo wurto kanum bo wi sey ɓe jaa ɓe kokka ɗereeji maɓɓe e dow to ndiyam ɗan en ƴoogete no watto ko wi'e ɓe annane, ɓe paamane du e dow nokkuuje ɗen en. E goonga fuu, kanko Isidore Ɲolom fuu laatiiɗo notoriiɗo taw inne meeru Sire Kotonu, o wittoyi, o wi ɓe jetta gominante leydi Benin ɗo e golleeji muɗum woni e waɗa no watto ko wi'e ɓiɓɓe Aadama welto, nana belɗum e dow haala laaɓalgal, e dow haala ndiyam, e dow gurdam kowa fuu e de Sire Kotonu faa yaago de leydi Benin ɗo butu. O wi kanko o yetti e kamɓe laatiiɓe gominante leydi Benin ɗo e golleeji muɗum woni e waɗa. Allah walla mo e dow golleeji makko ɗi o hocci e nder Sire Kotonu ɗo ɓaade muɗum moƴƴingo ɗum, no watto ko wi'e kaden ɓiɓɓe Aadama to nanu toraaji gon fuu e dow nokkuuje ɗen en. Goonga to en jesi ɗon en njahata ma fay core keru fatto non jeyeten garen batanen filla ko laati durande ɓirngol ɗo en ko laati golle neɗɗo gollata illa wuro faa kanum bo yoofanay. Filla kan en sakiraaɓe fulɓe mi eela ɗum gatton hakkillooji muɗum nder. Fako neɗɗo yoofanay muɗum naata e ladde e woodi golleeji ɗi o ɗo waɗata e nder wuro ɗon ngon en. Illa golle makko kanko seebo o ummi taw illa subaka, o fina, o sanna kowa, ɓaawo majjum o yaha o daara nayi makko ɗin to ɗi kaɓɓi ton, noy nun nayi ɗin finiri, ɗume wun laati torraaji nayi ɗin findiri, nagge nge nun woni yanɗa. Ɓaawo golle ɗe ɗon ko kanko bo o naata e dow ɓirki. Ɓirki kin bo ko o fuɗɗa ɗum o lootan wa juuɗe makko faa laaɓa. Nden to looti juuɗe makko, wakkati o woni o loota juuɗe makko, tawa sukaaɓe kanum bo waddi paali kosam. Nden to ɓe ɗo waddi paali ɗin, kanko seebo o naati ɓirki. E accu mi sutta, mi sippa. Yee, guda bira. Kosa na kuno no sabo. Dan. E Adam, waru, waru. Motu. Daange ɗo kaŋŋe tinti, daɗe ñaloy magge fu. Goonga, wakkatin ma kanko seebo o woni o ɓira ɓaawo ɓirki makko, kamɓe laatiiɓe sukaaɓe ɓe ɗo waddi paali ɗin en, ɓe donno paali ɗin, ɓe koora fay wuro. Wakkatin ma ɓe koori kamɓe bo paali ɗin, ɓe jaarana inniraaɓe maɓɓe, ɓe jaarana ɓe ɗo dottiiɓe woni kanum bo e jooɗi fay ɓaade ton. Wakkatin ma ɓe ɗo bo yottoto, tawi kamɓe laatiiɓe mawɓe wuro ɓe jooɗi e dottiiɓe, ɓe jooɗi ɓe daara kamɓe bo kay nun ɓe koccata faa ñalowma on en o wooɗana ɓe kamɓe bo golle ɗe nun ɓe gonta ɓe gaɗa e wuro ɗon. Wakkatin ma majjum kanko seebo o woni e dow sirri, o yari boyri makko, o loowi, ɓaawo majjum jonkay o naata e dow ladde. Ladde nden bo ko heɓiimo ton, kankune makko e durooɓe torraaji gonɗi ɗin en. Nden ɓaawo majjum o yoofi nayi makko, to o yoofi ɗi fuu o waɗan waɗon ɓaawo wuro. Jonkan hakkunde makko sey e Joomiraawo o ɗo laati woni ko reeni mo e dow mardi ndin en tokkol muɗum. Nagge deynol muɗum, durande muɗum, mardi muɗum, huune ko laati ko tiiɗi nun sanne. Goonga, waɗoy ma kaden yanɗe 7, kiikiiɗe non ɗon, wakkatin ma magribi julde muɗum fotoy, ko kanko seebo o soƴƴo o warta nder ɓaade. Ɗum ɗo laati golle kamɓe laatiiɓe sukaaɓe fulɓe durooɓe, golleeji maɓɓe gatta illa wuro faa yaago deenay ton golle maɓɓe gatta faa kamɓe bo ɓe gara ɓe joofa nayi. Goonga fuu nonnon ɗum laatori e goonga ɓaawo jofo nayi ɗon e laati torraaji himɓe wondata e dow nokkuuje e dow laddeeji ton on en hakkunde maɓɓe e durooɓe e remooɓe jaafoɗon sanne. E goonga ɗum ɗo laatiwa huune ko biisi ɓernde sanne sanne, ngam to wiyaama duroowo fuu, to wiyaama nagge fuu, torra mawka nun inna ɗon on en, ngam torra nagge e ɓuri nafuuda muɗum dow pullo du ko woni e tokki nayi ɗin en. Ngam majjum lanɗo acca potal, lanɗo acca hunnuko wooto e dow nokkuure nde ɗon ne en. On nani no filla ka ɗon wontinori fu ɓurta e non en. E goonga en jattoto e dow ko laati Razak Babari, kanum bo noddineɗen ɗo o wara o haalna en e dow ko laati hawrine ɓe goni ɓe ciriyano faweccore Basila hina Razak. Basila no. To fo, Razak min eela kan bata min hawrine iri ne nun gonɗa a matina jama. To hawrine wallirne ɓe eta EPR no. Kanne ta mi matina jama ke mi yiɗi waɗu hawrine ne faade gendi Basila, commune Basila. Hawrine mawnde ne laati. To. Mi eelake jama'aare fulɓe Baso wurto on mo wara hettino ko député on honorable Afo Hobo Hamed Tijani Siwi ko yiɗi holla ɓe kannugo. To gonga a batani walde hawrine mawne. To hawrine iri ne nun kan hawrine fijo non na hawrine iri ume nun? Hawrine ne laati non hawrine ko himɓe wiyata politique. Hawrine politique ne laati. Ike o yiɗi holluko ɓe ko acci kanko go o motti ɓe. Hawrine ike ɓe holla, o holla ɓe kanko ko acci kanko go o yiɗi batko ɓe ke a kanko o yiɗi fulde fu laato pullo gooto. Kan acci hawrine majjum kanko o yiɗi ko kanko o yiɗi o hawrita fulɓe kan bo laato hulko wooto kan bo. Ɗum woni nufayeje hawrine nden e jon kanko saabi ko acci to ko a yiɗi noddinol hawrine nden kannun ɗon on e ngam an ɗo an woni fay pulaaku ɗo an hitanto ɗum e golle kan ɗe wiye waɗama dow pulaaku ɗon an renanta ɗum. To ɗume non kan pulaaku kan bo heɓata to on noddini hawrine nden, ɗume woni nafuuda pulaaku heɓata e dow hawrine nden e Razak? Ko pulaaku heɓata non ke faa ñande to o wari fu, kanko ga o hollan ko o yiɗi waɗanu pulaaku. O hollan ɓe ko o yiɗi ke a pulaaku kan bo yahira yeeso kan ko o yiɗi o walliran min. Kanko o hollan o batan ɓe ko acci ko hawriti ɓe. O batan ɓe ko o waɗanta ɓe. To kan acci mi eelake jama'aare wurto e lewru koy balɗe mum 15. Nder majjum non hawrine amen. Mi yiɗi jama'aare wurto wara hettino ko o yiɗi waɗu, ko o yiɗi batuko ɓe. Jama'aare wurto wara hettino ko o yiɗi batuko ɓe. Ko o yiɗi waɗanki pullo e leydi Basila fu. Kanko gaga ɓe wurto ɓe hettino o nana. Kanko gaga wata bata, kanko wata, min wata bata ɓe ɗo hanne. Kanko gaga wata bata huluko makko ke a jama'aare ma fu fulde. Mi yiɗi onon bo min ɗo hin, ko yiɗi ɗum hokora onon ɗo, ko yiɗi ɗum waɗana onon ɗo. Ko wudun he ɓernde an ke a, min ɗo wawan wallira fulɓe non ɗo. Kanko gaga o waran o batana huluko makko. To nonnoy nun jiɗiɗa hawritigo jama on en kan woni siri oye nun gonɗa a siriyo fa jama on kawta ɗum ngam a wi pulaaku nun jiɗɗo noddinon ɗon woɗi woɗi. Ciriyaki nga tani mi ciriyo non ke min hanne, fa ñande, fa faɗɗi jango mi yettoto Basila tun. Mi mottan non adunaji, mi haalana ɓe taw. Ɓe wurto. Ɓe wurto ñande hawrine, ɓe wurto ɓe gaga, ɓe wurto ɓe wara ɓe nana ko député on yiɗi haalana ɓe. Ɓe wurto kan hawrine, ko mi yiɗi min hawrita adunaji ɓen, kamɓe gaga to ñande fu ɓe wari na, kamɓe gaga ɓe nanan ko député on yiɗi batuko ɓe. Mi bata ɓe ke o député on o laataki neɗɗo bonuɗo, kamɓe gaga ɓe anni, o laataki neɗɗo saɗuɗo, o laatino neɗɗo nanowo yurmore ba moye fu. Surtout pullo, kanko gaga, o yi kanko pullo, kanko e pullo on laatino hande neɗɗo e leñoy mum ni. Kanko o prêt pullo fu gaɗa. Kan acci kanko hanne, kanko o yiɗi fotti fu fulde, to o fotti fu fulde na, kanko laatuɗo pullo fu, dege leydi Basila kanko o fottanɓe, to o fottiɓe na, kanko o holla ɓe kanko ko, kanko o laatino hande pullo ni. Pullo fu, c'est-à-dire kanko o laatino pullo. O yiɗi ke o fulfulde kam bo yaha yeeso. Na kono tan ko laatino pullo, na tan ke inni ko babi ko laatino pullo. Amma kanko no yidde, no yiɗi fulfulde ne. Wayno hande kanko o laatino pullo. Kanko o laati pullo. Kan no acci go matiniya, o yi ke a, Razak, moɓitin adunaji maɗa. Min gaga mi wara mi bata ɓe ko acci go, mi yiɗi fulfulde kan bo laato gooto. Ayi. To woɗi sanne Razak, e dow filla nafowa ngam e gonga wi'ama du, ta hocci a yi'i neɗɗo moy nun laati mo maɗa kan woni darantoɗo ma, kan woni bullo bojji maɗa, kan woni mo maɗa, hana mo jewdaɗa, hana o ɗo laati mo dindaɗa, kan tan woni mo maɗa. O ɗo woni wakkati ko gonɗa fu wi'e kan bo wari nananima, hektinanake ma, faami ko jiɗɗa fu, tawan Kanko woni mo maɗa, kanko woni darantoɗo ma, ngam mo maɗa e gonga o laati mo maɗa, amma to o wala o doggana fu, o wala o hitani ko laati torraji maɗa fu, o laataki mo maɗa o ɗo mo gatta an ɗo paroɗa mo. To e gonga Razak hanne a batani kawtal pulaku, ngam ɗum ɗo laati torraji hanne pulaku wondi, te en dari e dow kawtal politique jeseteɗen fu, a tawata ma pulaku waɗama gaɗa, a tawata ma pulaku wattirtake. Mimiji walle honorable Ahmad ɗum ɗo kanko so wi ɗum laataki non non na non noy kanko bo dabare majji. Ayi, diga min tawa de Basda. Mi yi'ay député gon fu waray mo ɓuti pullo kan tan, tan, tan. Sey to fulɓe no, to haaɓe moɓtake, go e nodda fu fulɓe. Allahu akbar. Amma kanko o yi ke joni, kanko o yiɗi fulɓe kam bo wuyta gite. Handa pullo kam bo wuyta gaɗa. Pullo laatino neɗɗo hay en fu en laatino addunaji. En fu en laatino bo beninowa en. To kanko wala, o yi ke to non, non, non. Kanko o yiɗi ke fulɓe kam bo laato ke o, ɓe woodi hulko woto. Go batiya, mane moɓti addunaji maɗa, mi fu ta'u. Mi holla ɓe ke mi yiɗi ɓe. Mi yiɗi ɓe kamɓe bo, mi holla ɓe ke o, mi yiɗi pullo, kanko o yiɗi pullo. Ko woodi ko waɗana pullo fu, nyanden majjum jama'are kam bo nanan. Ayi. Donc, diga de taha de, parce que goɗɗo député gon, hoore mo ɓuti pullo ke o, fulɓe unu ngurte feere muɗum, goɗɗo fu wala waɗa non. Diga min taha de, parce que fa hanne. Fa giɗɗi on to fa hanne. Sey hikka, député on yi, pullo kam bo, hande pulaw kam bo hawra hulko woto. Go yidiya, go yi mane, noddu fulfulde, mi don wara mi fotta fulɓe de genne Basda. Bata ɓe ke wa, yiɗen, foti onon bo laatuɗum, onon bo neɗɗo hulko woto, on foti onon bo laatuɗum ha, onon bo neɗɗo goto ni, en hawre wala. To woɗi. Ayi. To woɗi sanne, mi miji o woodi fa hande dabare ko o woni o hoccana e dow, faweccore mairie laato pullo bo e woni ɗon faweccore Basila e woodi fulɓe wonɓe e golla e dow mairie na? De waccere Basila, fulɓe ɗuuɗa. Amma pullo goto no on non. O laati non bo tokkitiɗo am. Kanko ɓeyta Gazere Amadou. Kanko taade fulfulde e mairie, kanko yahata to ɓe galle ɓe nayi, ɓe sippa nayi. Kanko laatoto ponte. Wara wadda rendre compte à la mairie. Ko Ko ɗum ɗon, ɓe jon kay o laati wani o ɗo hocca e dow fay luuɓe ɗon gonɗen ko woni e waɗa fu o ettana o yarana mairie. O ettana o yarana mairie. Amma o ɗo laati fiɗana tete wiya pulakun fiɗi ɗum, etti ɗum, watti ton hinde conseiller heɓaki na? Min heɓaki taw, min heɓaki taw ngam fulde witti gaɗa. Pullo, min witti gaɗa puy. Ayi, ngam goɗɗo fu ummantako pulaku. De joni noon minen min yi min ummono pulaku. To feddi ga fu, goɗɗo fu anna ka pulaku. Ayi, joni noon min yiɗi min ummono ka pulaku ɗo. Pulaku, ɗum foti kam bo pulaku kam bo woyta gite. Ɗum foti pulaku kam bo laato ke, min fu minen min jangi. Min woodi janguɓe de ton kam bo. Mi jangi, min woodi anda kam bo janguɓe de ton. En hande ke o, min bo min laato de mairie. En hande ke o, min yi'a, hin kam bo représentant pelu en ɗo. Hin o kam bo laati, ɓaderde ɓe noddi hawrine fu. O kan bo laati, hin o représentant pelu no. O kan bo laati ke ninni, onon o golla de mairie, min woda ba goɗɗo, ayi, min woda ba goɗɗo de département ton ke, o hande laati ke o, o min wata maɗa confiance. Ayi, inke o kan bo, de politique min waɗi nga, ke wattu non to, wala. Pulaku laatino wutti gaɗa. Joni min yiɗi min bo min, Etton dabareji kesi, no watto ko e pulaku heɓa kanum bo jonne, no watto ko e pulaku kanum bo to innanama, to inna fu tawa e pullo e woni e nder. Wallahi, kan on acci ko joni min yiɗi ke, min witti ga, minen bo min laari kana, minen min ko jankun non. En handi ke min hawra huluko woto. Minen bo min laato ke, ɓe anniti fulfulde. Ngam pullo he ɗuɗi de leydi Basda, fulɓe he ɗuɗi ɗon puyi won momma, amma ɓe hulanno, waɗɗo nano no mi anna. Kan acci ko joni min, min ga ummi. Inke, hande majjum ɗum hande joni fulfulde kam bo heɓa hoore muɗum. Hande fulfulde kam bo heɓa hoore muɗum. Inke, ko jankun fu, fullo taɓe de Basda fu, janguɓe ɓen fu kam bo, laato kam bo heɓa nokku he golla. Ayi, mi andi kam ko ɓe heɓa nokku ɓe golla. Kan acci ko waɗi, mi hawrine min bo min hawruto, min laato huluko woto de leydi ɓenni Basda. To woɗi. To gonga, Razak, emi ela kay nun goɗɗa elata pulaku Basila, e keɓa pulaku Basila tan nun, en mbiya jokkam pulaku ko woni fawe cone ton butu, e dow jamanu kol ɗen, non noyji ɗiɗa wiye ɓe galiri jamanu kol, noyji ɗiɗa wiye an do a jaɓɓurake ɓe fawe core Basila ton, iga ndenu hoɓɓe fuɗɗata garki. To mi yiɗi fulɓe hoɓɓe, mi yiɗi mi ila pulaku, ko ɗum ila pulaku noon ke ɓe waɗa suuru. Hawrude nde mi yiɗi hawrta ɓe, mi motta ɓe, ɓe wurto. Ɓe wara ɓe fottude honorable on. O wara ɓe fottude député Afu Hobo Hamed Tidiane Siwi. O laatino député walde nde min, min tokkiti. Wara Ɓe futta mo, ɓe nana ko o yiɗi batugo ɓe. Ko yiɗi kanko o yiɗi non Fulfulde laato gooto. Fulfulde laatoke hawrunde hulko wooto, kam bo Pullo laatoke, ɓe anndi fu Pullo. Ehe. Donc, mi yiɗi ke ɓe wurto ɓe waɗa ɓe fottuda Pullo on. Go jooni min ko woni ko e laɓe non ke o, ɓe ñaama suuru, ñande majjum mi yiɗi ɓe wara puy. Hoɓɓe fuɗɗa waroy balɗe, kene ɓe tan, balɗe 2. Balɗe 2. Ko ñalaande nden yotto. Ko ñalaande nden yotto. Mi yiɗi ke fof ɓe fuɗɗo wara mi jaɓo ko ɓe. Jaɓo ko min mi woodi to waɗanni, wattanni hoɓɓe. Ɓe wurtore to ɓe wari fu, kamɓe ga gacce gon fula suuɗu non, ɓe waɗ ɗum préparé, ɗum ken watta hoɓɓe. To waɗi mi ƴamanno nokku toye num e jamanu kole watta? E Basda non nga watta, de Basda gendi muɗum. Ɗon ɗum watta, ɗum woɗɗa de école centre non. Ta yettake Basda carrefour ngan. Ta a waɗan 20 mètres non sikan. De sera goudron non, ɗum woɗɗa ena ken woɗɗiɗi, tan ɗum woɗɗiɗa goudron de école centre. De ɗon mi yiɗi mi waɗa hawrinde nden. To woɗi. Miiji étudiant en fof noddini ɗum hina? Min noddini étudiant en. Noddini étudiant en kamɓe ga, ɓe kamɓe ɓe wurto ton ɓe wara. To woɗi. Étudiant min noddini ɓe. To woɗi. Minon hokkoɓe habaruji bona. Ah, on an ga, an kay warata, waɗa no, an kay warata, waɗa min filmé ton. Waɗa filmé, waɗa, mi yiɗi ke bamu duniya wiya hawrunde nde min waɗi ne. Donc, an ga min waɗa invité, an laati ma premier d'abord. An laati premier d'abord, an min watta invité. To woɗi. Waɗi ma invité, wallahi. To gonga mi yetti sanne Razak, fofo maɗa e garki, fofo e fillaji lobbi ɗi gaddanɗa e dow pulaku, ɗi gaddanɗa, ɗi jiɗɗa wi'e pulaku basilla heɓi. Ngam iri ɓe ɗon non yiɗa e dow nokkuje meɗen fuu. Imma to wiyama iri Razak en e woni e dow leydi Benin, e dow communaji meɗen Benin, e dow départementji meɗen Benin, e dow arrondissementji meɗen leydi Benin, on tawan nun pulaku bo fa no waɗi ummi fuu, on tawan nun kadum bo soñƴini nokku, on tawan nun kadum bo bojji ɗi wulli fuu a tawan nananama. Amma imma to iri golle Razak waɗi bane, en godi toyraji fa hanne. En godi fa hanne dogguduji gatten. Amma te en jiɗa dogguduji ɗin fuu, iga joni en puɗɗi ko en dogga, en puɗɗi ko en bittino ɓawo, mi wita en bitti ɓawo, en puɗɗuno wittugo. Amma joni kay iga himɓe meɗen faami, on gatti sukaɓe janguɓe, ɓe paami, ɓe bittoy, ɓe gari kay bo ɓe kolla on, ɓe mbiya gonga en tokke ɗo, en tokke ɗo, ngam majjum acce nana non ɓe, ngam majjum acce tokken ɓe, ngam majjum acce nanen kay nun ɓe goni ɓe mbiya en, ngam kamɓe anni ko woni ton, ko woni fa hanne e sunya ɓe. Nonnon ɗum laati hanne e dow nokkuje ɗe koccuɗa fuu, to hana wi'a heɓum o ɗo heedanima fuu, to raaji nun woni. Ngam majjum pulaku leydi Benin, pulaku basilla, keyro to wi'a biyo e bimami fuu, min eeli ɗum potal, min eeli ɗum hunnuko woto, tokka on pullo bannum mo darani, wi kan bo e hani wi'e walde nde ɗo tokke. Sakira fulɓe, batu ɗukka bane woni nana jaɓanego, min daroto o kadi mi hawri mi sanni, mi yetti bo ɗum Razak Babari fofo maɗa, fofo e garki illa Canal 3 mo maɗa o. Mi yetti pulaku sanne kadi sakira fulɓe e dow koye habaruji meɗen, en batani dow filla kanko Isidore Ɲolon fuu de Sire Cotonou ɗo. Nonnon o woni o siriyano e dow diyan toɓo ngon en ɓawo majjum en batani kanko Karim Saliman o ɗo laati ministre kitantoɗo haala jande. Ɓawo majjum en gatani ɗo kanko laatiɗo sakike meɗen durngol durande muɗum filla muɗum e kolo yaago sakike meɗen Babari Razak mo keɓuɗen ɗo illa dannorgal meɗen hande télévision Canal 3 mo ma wari fa hande kanum bo matini en e dow hawrine lewru kol ɗo ko gonanɗen kol ɗo ñalande muɗum 15 kan hawne nden en o resanne. Ngam majjum pulaku e noddina ton, pulaku e yiɗa hawta, pulaku kan tan tan nun yiɗa wiyaka kaden goɗɗo biyowo ni ni yo leñol ferewol. Pulaku nun noddina, ngam majjum hani pulaku bo wurto, hani pulaku bo holla no e gonga basilla e jogi fulɓe. Ko min jottoto fu min tawa fulɓe hawriti ti, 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 ɗon woni yiɗami am, ɗon woni kan bo minon bo ko min jiɗi wi'e nokkuje ɗen fu ɗe coñña pulaku nana famane du. Mi yetti on sane sakira fulɓe illa kanko laatiɗo ɗo en min sakke moɗo Hammadi Adam fa yaago wonɓe ñoƴƴatoto ko njiyamin ɓe fu min kawri min canni min jetti. Mi wiyan kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakira fulɓe jang hirtana en e dow gureji meɗen lanɗo acca juulen jam jam, cankitoɗen bo fa hande jam jam, lanɗo jabano e dow ko laati sumayeji meɗen. Razak, salamu aleykum. Aleykum salam wa Fofo rahmatullahi maɗa e golle. Wa barakatuh. E jam walla. Wallahi, min jetti sanne, fofo e garki. Mi yetti.